Assalamu aleykum, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. Ko musidɗo mon Bokum Alassane. En ngarti kadi ngam heblude ko faati e karallaagal Microsoft Excel. Hannde noon e nde ɗo winndannde, yimɓe njiyata ko wiyetee haatumeere e tuubankoore, ɓe mbiya ɗum ko tableau. So tawii oɗon teski, en mbiyno Excel e hoore mum ko tableau, ene walla men tafde tableauji, parce que e tuubankoore wiyetee ko tableur. Ɗum noon, hannde kadi njeyeten ko holno tafirten tableau e nder Excel. Donc, so tawii on teskitiima, winndannde men sakkitiinde, en njiyno kala ko faati e bordure. Donc, en mbindiino no wayno ko tafɗen ko way kono tableau ni. Mais kuutoriɗen ko wiyetee bordure, woni ko woni ɗum ɗo. Donc, ko ɗum ɗo mbannuɗen winndannde men sakkitiinde. Ewa, hannde noon, kollanmi mon ko oɗon mbaawi tafde haatumeere, woni tableau e hoore mum, sabu Microsoft Excel kañum ene faama, ene anndi ko woni tableau. Donc, a sélectionnat tan ko njiɗɗa ko, mbiya Excel yo waɗane tableau. Ɗum noon, so tawii en njiɗi waylude ko mbinnduɗen ɗo ko, eɗen njiɗi waɗtude ɗum tableau, holno mbaɗten? En sélectionnat ko njiɗɗen waɗde tableau ko, no mbirunoomi ni. Donc, sélectionnen ko njiɗɗen waɗde tableau ko, supposons colonne A3 woni oɗo. Sélectionnen haa ɗo. Donc, enen ko sélectionnen ɗo ko, ko mbaɗɗen ɗo sélectionné ko, ko ɗum njiɗɗen waɗde tableau. On sahaa, so tawii on sélectionné ko njiɗɗon waɗde tableau ko, ngaron onglet insertion, onglet insertion e cliquon e tableau. Après mbaɗon OK. Donc, on njii ɗo Excel faami njiɗɗen ko tafde tableau. Donc, o hokki men oɗo tableau. So tawii en njiɗi kadi waylude mbaadi tableau ndi, ngaraten ko ɗo to pomme curseur o, cliquon heen. So cliquii heen, mon njii eɗen njogii ɗo tableauji keewɗi. Donc, eɗen mbaawi suɓaade mbaadi njiɗɗen ndi. Donc, dow o woni tableauji ɓurɗi wonde clair ɗi, e ɗo ko moins clair gonɗi ɗo ɗi. Donc, ko ɓurɗon heen yiɗde fof tan mbaɗton, cuɓorɗon. Donc, enen nanngen oɗo. E ɗiɗo jooni holko nafata? On njiɗi winnda ɗo ligne en tête. So tawii on njiɗi ittude tiitooje ɗe, donc so on décoche ɗo tan, on njii o itti tiitoore tableau nde. So tawii on coche ɗum, o watta heen. E couleuraaji ɗi kadi, so on teskiti, on njii ɗo jooni ene wonno couleuraaji. Couleuraaji ɗi lomlomtondira. Jooni o itti ɗum haa laaɓi, o waɗi ɗum tan tableau, comme no tableau tan aadi ni tan. Donc, so tawii en njiɗi waɗtude heen, en ngarat noon, en sélectionnat tableau men o, ngaren e onglet création. Donc, cochen ɗo. On njii jooni o watti tableau o no wonirnoo ni. Donc, yiɗde wiide mon, kala ko faati e waylude mbaadi tableau ndi, ko oɗo bannge ngaraton. Onon koye mon, oɗon mbaawi waɗde heen découvrir geɗe keewɗe. So ɗum ɓenni, ene waɗi huunde kadi wonde faayiida no feewi, ko faati e filtre. Holko woni filtre? Oɗon mbaawi jogaade jooni tableau, taw tableau no heewi donnéeji. Sippo yeru jooni, eɗen njogii ɗum ɗo jooni ko fedde. Fedde noon, ko yimɓe mbaɗa heen enregistré. Donc, neɗɗo fof e piye mum, e catal ngal woni. E njii jooni waɗi wonɓe Canada en, waɗi wonɓe France, waɗi wonɓe Sénégal. Ewa, so tawii jooni eɗen njoginoo jooni donnéeji ɗi ne keewi, fichier Excel o ne heewi ligne-uji hedde, eɗen mbaawi wiide jooni comme yeru, hedde 10000 ligne. On sahaa, yiilaade heen neɗɗo ene ɗeɓa mettude seeɗa. Donc, ko njiiton ɗo ko, ɗum ɗo, ɗee ɗo geɗe, kañum woni ɗo, kañum woni ɗo. Ɗum ene walla men waɗde filtre, c'est-à-dire waɗde recherche e nder ɗerewol ngol. Holno mbaawirten waɗde jooni? Eɗen mbaawi wiide tan, eɗen ƴeewa, eɗen cokli yetteteeɓe Sall ɓe fof. On sahaa, en ngarat e colonne yettoode nde, mbaɗen ni, on njii nde ɗo falanteneere. So tawii on ƴeewi ɗo, nani winnda sélectionner tout. So tawii sélectionner tout o Ene cocha, firti ko tableau o affichat ligne uji ɗi fof. Sen njetti, jooni o décochi fof. On saha enen mbiyen mo njiɗɗen tan ko yettereɓe Sall ɓe. Donc mbaɗen ok. Donc on njii o yaltini men tan ko yettereɓe Sall ɓe. Ewa, so tawi on njiɗi ittude filtre o, on cliquat ɗo, on cliquat heen, ko wayi ɗo no cloche ko ni, cliquon heen. Ɗo oɗon njiya ɗo effacer le filtre, nani, effacer le filtre, cliquon heen. Donc oɗon mbaawi waɗde filtre no njiɗirɗon. Oɗon mbaawi waɗde filtre e catal, oɗon mbaawi waɗde filtre e innde walla e yettoode. E tableau men kadi eɗen mbaawi yiide holno mbaawirten ɓeydude heen ligne e holno mbaawirten kadi supprimde ligne. Donc ɗum woni ko njeyten jooni. Ɓeyden ligne e tableau men o. Ko adii eɗen ɓeyda ligne e tableau men, eɗen poti anndude tableau men o holto fuɗɗi. Donc tableau men o fuɗɗi koye colonne référence haa ɗo ene. Donc mbaɗɗen ɗo sélectionné ko ɗum woni tableau men. Donc enen eɗen njiɗi ɓeydude ligne dow ligne 10 oɗo. On saha en sélectionnat no mbaɗmi ɗo ni, en sélectionnat ligne o. Sen sélectionné ligne o, mbaɗen clic droit. Sen mbaɗi clic droit, ngaren insérer, insérer des lignes. Insérer des lignes de tableau au-dessus. Donc on njii e dow ligne, jooni ligne o mo mbaɗɗo ɓeyɗon wonti 10, o ga wonti 11. Donc en ɓeydi ligne. So eɗen mbaawi kadi ɓeydude colonne, on mbaɗɗen ni ko noon tan kadi mbaɗten, en mbaɗat sélectionné colonne o. Donc ngaren haa ɗo. On saha mbaɗen clic droit e nder colonne o, mbiyen insérer. Donc insérer des colonnes à gauche. On saha mo ɓeydu colonne o bannge nano. On saha, donc mbaɗen ni. On njii o ɓeydi colonne o bannge nano. So tawi en njiɗi waɗde supprimer colonne, principe o ko gooto, en sélectionnat ko njiɗɗen waɗde supprimer ko, ngaren ɗo jooni, colonne o, ngaren ɗo, ene winnda supprimer les cellules, enen wona cellule aji ɗi tan. Donc en waɗi supprimer des colonnes de tableau, eɗen mbaawi cliquer heen. On njii ɗo jooni o supprimi, o itti colonne o. So njiɗi ɓeydude colonne, en njii, so tawi en njiɗi supprimde ligne, no mbaɗɗen ni ko noon tan. Supposons ligne mo ɓeydunoɗen o, eɗen njiɗi supprimde ɗum. On saha en sélectionnat ligne o. So tawi en sélectionné ligne o, ngaren ɗo, mbaɗen supprimer. Donc en njii supprimer des cellules, supprimer des lignes dans la feuille, supprimer des colonnes, supprimer des lignes de tableau. Donc mbaɗen ni, en supprimi ligne o. Il faut mbaawen seerndude holko woni tableau e holko woni feuille. Parce que feuille Excel ene waɗi ligne uji, ene waɗi colonne aji, parce que ko tableau. Ko ɗum waɗi kala nde njiɗɗen supprimde enen ligne walla colonne e tableau men, en mbaɗat sélectionné ligne o walla colonne o. No mbaɗmi ɗo ni. Ɗo jooni, mi sélectionné e tableau men ligne 10 o. 10 o ko ligne feuille o, enen ɗo mbaɗɗen ko 17, kañum woni référence ligne 10 e tableau men. Donc ko oɗo ligne njiɗɗen waɗde supprimer. On saha ngaron ɗo, njanngon waɗi supprimer des lignes de tableau. Donc enen ko ligne de tableau njiɗɗen waɗde supprimer, cliquon heen. On njii o supprimi ligne o. Ɗum noon banndiraaɓe, ko ɗum woni ko ngaddunoɗen e ko faati e tableau. On calminaama, on mbiyaama kadi bonne année.